tottaama konngol. Fatoumata Sisawane. Yamde 15 fawi silmaaji 10 immorde e Paris, yamde 13 fawi silmaaji 10 o Dara Labe e nder Guinée. On salminaama, musiɓɓe tedduɓe heɗiiɓe RFI Fulfulde. Altine ñande 13 hiɗen yewta hannde kadi fiigol koolol 23ɓol deesewal fuku koyngal adunaaru, joofayngal e alat aroowo ñande 19. Pottite ɗiɗaɓal timmoode nden fuɗɗoto janngo talaata hakkunde Faransi e Espagne. Pottital ɗiɗaɓal daawal ngal ko e alarba hakkunde Angleterre e Argentine. Diɗal ngal Suisse tampini e daawal nayaɓal timmoode nde tawi kaka prolongation walla nde silmaaji pottital ngal ɓeyda. Ɓe piyi ɓe tiinodiraaɓe maɓɓe e tawi ɓen ustiraama fijoowo maɓɓe e gooto joɗɗiniraaɗo boɗewal. Ko honɗum woni jiyannde mon e kawrite nayaɓal timmoode, no diɗe ɗen jooɗori, no diɗe ɗen darori, mi wiyayno e logginaadaaɗi? Hiɗon habbino polgu diɗal Faransi e dow Maroc. Ko honno taskorɗon ngal diɗal Espagne e ngo foolotiro hikka, taw si ngal jeyaa e diɗe ɓurɗe e juude hikka? Mbele Angleterre no jogii darnde e piyugol Argentine e alarba ka ɗiɗaɓal timmoode, taw si Argentine waaway dañude hikka kadi deesewal ngal wano foolotiro yawtungo e hitaande 2022, caggal nde ɓe piyi walla nde ɓe fooli diɗal Faransi e late e jaalorɗe e loggi 4-2? E miijo mon, ko diɗe honɗe hawrata ka timmal? Ngam okkude miijooji mooɗon e dow lefol ngol, musiɓɓe tedduɓe, rewro goonga ka kowal kowal, 221 76 644 12 80. Kono woniri en wontiday, jaɓɓoɗen taw heɗiyankoojo o meɗen arano on ko jooɗiiɗo e nokkuure e Mauritanie, ka laamorde Nouakchott. Dembo Sy Diallo, a salminaama. Ko honno yiruɗaa kañum ɗe pottite nayaɓal timmoode e joofuɗe e tigi tigi hanki e alat? Enen kam alaa ko juhi en heen. No miijoriɗen ni noon tan yaari. Ewa, miijinooma France fiyat Maroc, hay so en wonaa ɗum jinnoɗen, jinno surprise waɗa. Ewa, kono heɓaaki. Ewa, to bannge Argentine kadi, no miijoriɗen ni noon tan yaari. Espagne kadi ko noon tan. Ewa, heddi noon ko jogori arde ko demi-finale o. Mbiyeten tan no njiiruɗen ko Argentine ko yahata finale. France noon e Espagne, c'est pas sûr. Gooto fof no waawi fiyde goɗɗo o. Ɗo ma ɗe mettude seeɗa. Kono eɗen ɓuri rokkude favori o Espagne yahde finale hakkunde mum e France. Finale o noon wonata huunde weemde. So reenaaki Argentine, waɗat ko wayri waɗeede walla ko meeɗa waɗeede. Ƴettude laabi ɗiɗi deggondirɗe Coupe du Monde. Kono woni ni, kanko de, ko habbiiɗo ka Argentine daña hikka kañum kadi, kañum ngal deesewal. No ɓe dañirnoo ngal hitaande 2022, nde ɓe fotti e timmal e diɗal Faransi. A nanaama, a weltanaama.